En njahat to Madina Ndiathbé, nduttoɗen toon e seppo waɗngo toon hanki. Ngoɗo seppo noon ko yimɓe nokku o, de woni commune o, kañum en e koye men njalti hollirde mette ɗe ɓe njogii e oɗo suko baraɗo, taw wari ɗumen, wari tuuma wari ɗumen, njaafoɗon ko duwañeeɓe. Ina wayno noon oɗo suko woni sababu jaltal maɓɓe. Kamɓe kadi ɓe ngoyti no ɓe mbaddata e ɓeɗo dadiɓe haɓotoɓe ko fati ko natata leydi ndi ko fotani nadde. Taw ɗum ɗon noon ko ɓuri ko hen hewde no ɓe mbaɗirtini e yimɓe ɓe nadde galleji, nadde ha e nder taroɗe ni, wona hunde nde ganduɗa nde hewɓe ina wayno ina jaadi hen. Ko ɗum saabi waɗannoɓe seppo ɓe kolliri wonde so ɗum ɗo dokkani, kamɓe ne maɓe ƴeew peeje goɗɗe dartorɗe so tawi laamu ngu haalani hen. Adama Gaye ne jeeya e haalɓe inde maɓɓe, ƴette haala makko noon ko Ceerno Sylla. Belenteje dire garɗe ɗo dotti fittandu muɗum e dow belenteje. Ɗum ɗo noon koko yetti hankadi ɗo min jiɗano yetto. Fuɗɗorino ko ɓe tera min, ɓe tawa min nder galleji, ɓe uddira armoire uji amen, ɓe tooña min, ɓe piya min, ɓe ketta kaake amen, ɓe nawa, ɓe mbiya ko fraude, hay so wona fraude. Hande noon ko fittande e hoore muɗum ɓe gitti. Min ngari ko wiide ɗum yo nattu. Min natti wawde ɗum wadde supporté. Cukalel wonko handi ko wona geɗe ɗiɗi. Wona naweede e geej ene maayoya toon, walla heddo ɗo e leydi muɗum ne yiilo no wurdi felle maaya. Cukalel yo hokke liggey, yo woppe suuro. So woppaaka suuro kam, so woppaaka liggey kam, yo woppe suuro. Hoto ware. Minen min mbi ko ɗeɗo dure garɗe ɗo henne yoɓade pittali sukaaɓe amen. Ɗum ɗo yo nattu. Ka ɗum ɗo min mbawa ɗum jabde hande, min gonta ɗum jabde ko heddi hen ko. Kala ko laamu ngu waɗani ha laaɓi, ma min mbaɗan ɗum koye amen. Ko Fuuta fof nootiri e oɗo musiba. Cukalon tan kon ngannduɗaa ko o kañum jogii galle mum, jogii jinnaaɓe mum, jogii ɓesngu muɗum, tan fittaandu mum dottire ni sabu bidon ŋaaji jeegom diwlin. Est ce que ɗum ɗo ne ko laawol walla wonaa laawol? Min mbi noon ko amina njeeɓa. Ngal ɗo dutal banngal o musiba. Min mbi ko yo ñaawe. Yo ñaawe. So ñaawaaka, kala hono makko naatɗo ɗo henne. Ɗum makko, alhamdulillahi rabbil alamin Allah. Ɓesni ko rewɓe. Rewɓe noon njahat. Rewɓe ko resaaɓe. Resaaɗo fof yahat. Minen noon so yawti Allah e Nulaaɗo mum, ko kanko min njii, kanko jogii min, kanko yarnata min, kanko lammini min, kanko foftini min. Ɓe taƴi ɗon, tam ɓe taƴi ɗon ñaamde amen e yarde amen. Ko Allah noon jogii, ko Allah ñamminta walla yarnata. Kono Allah so ene ñammin ma, ene yarnu ma, kono o rewnat sababu. Sababu mo rewnoo ɓe ngitti. Sababu mo rewnoo yo min ñaam, yo min njaro, ɓe ngitti. Ɓee ɗo ko waɗannooɓe seppo e ko yowitii e suko baraaɗo, tawa noon ina tuuma fellimo ko dooñeeɓe, haala ka noon suwa tawa.